Weltare TV arde hollude hande fulbe holno mbawirton nande e odo chaîne eyi bandirabe son nati e téléphonage mon walla e ordinateur mon to jungo ma nyaama ma yitu winda don s'abonné odon bawi bojjude don jungo mon ngam bawon wadde abonné e chaîne he tagal son badi s'abonné mon jidon en wadi hulde wietede cloche de notification on bojjat hen ma addan modon ko winda don en wiya tout woni fof son bojji don kala ko seno wawi nanude odon bawo yide bokk jeyon e programme Miwi ma bugo turni bugo jesse Miwi ma jallo ni jaxite Yaya pula gusalima yaya kubatamba salima na basalima ko bandirabe mafoise yabe ma mita babundu kumba bananu ko malik simi salminima yaya mimi masidingom tayari mangani mayarani debe bachani bama orwani mama ne dari mayo nani ha tanum jalta benani salmina ma seydi dem artiste national batamba salmini ma salama Nana de, what do you
Mangala yiɓɓe Serigne Babacar Sy kelle mon dow Mame Bousso xam nga dinaa la way Mame Bousso xam nga dinaa la way xolal noppi lu mu nëbbu wanewu ko noppi lu mu nëbbu wanewu ko fi ku fi nekk da ngay wane li nga am tey aw fa wala da damay wane li ma am tey xolal tooñ nit ki ba mu neex la ne ko ma tey jël yëfu jàmbur ba mu neex la ne ko ma tey soo ko joxoon yëfam mu dem di nga ree tey xolal boo toogee ba dañoo di nga daw tey aw fa séeri ma sey moo awa séeri ma sey aw fa séeri ma sey sama rakk ji aw fa séeri ma sey sama rakk séeri ma sey aw fa séeri ma sey mbade kelle gara do mbade kelle gara do kelle mon galade Serigne Babacar Sy ku koy tiitaroo Serigne Babacar Sy ana ay taalibeem Serigne Babacar Sy suukar si sotti si dem si may ma si abal ma si Mansour pharmacie ku feebar mu faj la si ku yóbbu woon Sénégal coupe du monde Birino merci xoolal ku fi dàq football Lionel Messi moo rey Chelsea soxna seeg ngóor si chauffeur seeg ndaw si Serigne Babacar Sy ana ay taalibeem ayo sandaji buura ayo sandaji buura minir sandaji buura minir sandaji buura wayida sandaro kami wayida sandaro kami majibin callo lillo majibin callo lillo yindim sandaji buura yindim sandaji buura Allah wurnaɓe ñawna jawgal kamɓe kumana jibinano kamɓe inara kamɓe ñawnara mi alfiniɓe ora e gurdamaɓe mayda e gurdamaɓe mayda Samba Hamman Gadio
لله حمدا على كل حال ما لا شكر يا الله وجود على النبي صلى الله عليه وسلم en jetti tinnaɓe meɗen en jetti seeɗa leydi ndi en taggi jaroje manode faade nene baba kono en ɗisnorima jamma o aminal muminine ceerno cettowo kuli winde kaɗummeje rokkino sabilillahi ceerno ko ceerno amadou amaka altini ali iti sa hammad jagaraf jala jiga mama ganna pullo jeeri cubbalo waɗa yaldi allah e masi samba e samari ɓuuro mbaɗe muusi ɗi walla ganngal muɗum tafay hama ñas werde baali joppa kaniyel takkere ciilal ƴeew baari ɗi ko baari nano e ñaamo oɗo jamma jamma ɓurani jamma jasani jamma moni kala ko e jamma muɗum tan siko yettanema daña sembe ɓoggole min nawtumatilawani ɓura abdoulaziz simani a jarama aɗa yiɓu aɗum ko jamanuji e sahaji jamanu yo fewne saha yo rene fodde jiidal wowru ceero arsukaji ɓeɗon dakke muɗe ɓeɗon dakke mawnawle jamanu hande onon holto beɗi ɗi jowi beɗi jowi e jowanno beɗi joɗe suka timo jiraɗo bobo joom jamanu lekki fiidal wamɓe bolon ɗiggi yode e jontaɗo yo yime hodde faaji ɓe joɓeko mbaba luuga jam sandu ɓerereɓe ɓeɗɗo belɗo yiɗe belɗo ha sawno paɓulejeeri tiiɗo wofo bonani e renɗo ceemer debbo daɗaki majju muɗani puɗɗi sakkirani teɗe foɓɓitayi andimima ceemer ko wañama ko ñaami ko wuuri ko daɗi ɗum kemaje tumi jam sayi welede tilemeddana sohna faari adam ina takko mamaruga on dañi ñalade tawi ñalade nde sofani ay moussa woni sofde ñalade muɗum ko daña ñalade jeeɗeɗa yumma donka yiide jeeɗeɗa baba donka yiide ala ko haqqille ma hokkarma e jamanu maɗa ala dañima e fana fada ɓandu ceenoɓa fati adama kiɗo koye andi woni yeeyede e jamanu muɗum ko daña yumma tawi yummo ko yumma ɓat tibini weltini andi dañi yeeyede e jamanu ko daña baba taw ko babiraɗo hamadal kannas sippire wiɓe dogde dañe tawi ɗawoto ko ha walde allah dañjima sohna faari adama mettani sifade jamanu sohna faari adama gandaɗo e dakar dowla lamorgo leydi sénégal sohna faari adama teɓeteɗo e dowlare leydi arabe ɓe kala sohna faari adama o yejjirani fuuro ɗum ba kondu oduno ñamani koko jontaɗay goro bonenani ndeke yetteɗo ko mandala Kira jure saynabe yo kira jure bandirabe alfa
jam seeɗa nde tawno kono wulni maire sagal rawandu e majji hamdu balan sabasila korka mamadou diye konto gete dembel diye sada kadir faare tan sukki hammadi moussa samsidine yaya algal amadou yurda moustapha ine farmata pinde ya rasulillahi so tawi mi sodanima e ñalade kewde mi haali e ka hannude kewde saka noon e ñalade sohna faari adama ili takko makrugo o debbo mo yewaga mbino e jamanu muɗum o debbo mo fofade e jamanu muɗum o debbo mo hertinaga e jamanu muɗum tawi omo renda endam makko tawi omo renda jayilagal makko kadi mami haalane oɗo sohna faari adama ili takko makrugo pulagu foof e nder kuuɗe babaɗame ene foti waɗandemo arara makko darapo makko fewniya feewi wudu leɓi hoore marama kane wudu tegameji marama kalis tottama baylo baalo baalo no sisa mamadou baylo nangi kayma o sottiya oji joyi nangi kalis o sottiyaran wital soko hakkileji tama waɗede o waɗama sohna faari adama ili takko makrugo o woni taral ngal ɗiɗo fulɓe kala sohna faari adama ili takko makrugo allah hokkimo nemaji ɗen foti weltanade kala woni allah hokkimo nemaji ɗen foti weltanade kala allah hokkimo dañdemo yummo moƴƴo allah hokkimo dañde baaba moƴƴo allah hokkimo dañde mawliraɗo moƴƴo allah hokkimo jibbinde ɓesgu makko Allah hokki sohna faari adama ili bakaruba jam sondu ɓaɗa raaga jeeyaka e legal ngal hakkude maɗa e ɓesgu ma sohna yeeɓaka hakkude muɗum e sehilaɓe muɗum a yeewaka ko sehilaɓe moni kala ene woppi haaju muɗum moni kala ne uddi suudu muɗum moni kala ene woppi guila e janggi eɓe uddi cuuɗi mabɓe eɓe kadi uddini suudu ma ndu yide yawdema ñalade maɗe nde yide tewdema ñalade maɗe yide beltidema ñalade maɗe soko bilayi wallayi ko hettade muyi nde tawno alpha kay mi wiima so tawi ene dañi ñalade yewtan ɗum ko sehilaɓe ɓeɗo ɗon mbaɗa seeɗa caggal maɗa ɓeɗo yummiraɓe moƴƴuɓe malaɓe ɓeɗo yummiraɓe kirani kalkirani ɓe mbadortake yo goruɗo goruɗi on mbiyani sohna ba nda e bone ma ɓe mbiyanima on sohna ba telda e ñalade ma o suusi ko kala ko sohna suusi ko onon cemmini ɗum kala ko sohna yonni ko onon joni ɗum kala ko sohna dañi ko onon dañi ɗon nde tawno so tawi wonno ko gora ñalade ma wonko heewi ko gasani so tawi wonno ko sohna ba tan gora ñalamo ma wonko heewi ko wodani wala alhamdulillahi rabbil alamin Allah sohna ba yetti Allah yetti hono yetti on nela noon so tawi wuure aduna tinaka tan somma yo wayraki nde woni aduna ko duuɗa kama daara kala ko wima sadi wayi mabba tan minala alhamdulillahi rabbil alamin akon sinaka min waɗatno saga sana jibi jibil ɓuri sinaka min waɗatno saga sana jibi jibil kanko wawi ay ñalade nde yodde ay ñalade nde timmude nde min puɗɗi ñam moƴƴi so tawi sohna tawaga ene moƴƴi sohna meeɗa yettude galloɓerde mum dilli nde tawno aɗa woni mbaɗoɗe dewre e gorko sohna tawa gara conga sey bari o woni mayya bari ko jeewa ndikkiraɗi yiyeede ndikkiraɗi jaɓanede peɗa
Baba
qui ne fait pas l'homme décemment de sa valeur. Ce qui fait l'homme, c'est sa valeur et sa qualité, sa façon et sa compétence. Chupalo yeri mayo kama na yeri highway dongo. Dole pekara do. Ele bicha do. Wala ko sama fay ada mi takuma. Ko seyram, ko kidam, ko netam ko panam tempo ay yeso Allah. Dumno ko sama fay ada mi takuma ko. Ko kamu. Merci. Darado yeso ma ko awde chubba ko faale mar so faale ko alfa kay ko présentation min goni Aïssa agora mayo ah nge nyalaw ma way alfa ko kam ye Moussa ogono nge nyalaw na nge wali Ndey Mariam Fall Ndey Mariam Fall Ndey Mariam wapi haaju murum Ndey Mariam Fall Fall o wi sawna faare min takko ko jam so do rega so tawi a dañi nelande a noddi yandamma a noddi yimɓe a noddi seydade ko teltuma sawna faare min de wima yo aywa ñanama wadi awa Ayuba Kamara oni solo faare ada min takko a tamra ñalani de Kamara yille mi ara yawuma mi ara mi sambima mi ara mi wonuma yoni solo faare ada awjanam yo awjanam sorna awjanam lumbinam yo tate mayo asa mi janama kesa wabata Mimi afagay ay nanewala newat mam puso kase mamo mam puso kase mamo ye jangi ha hande ami jibaro e solo fare bilan solo fare nyalande ko sese be jengo ene wuli tabarabo e jum so wala e jum ko jambaro mala mi de kase nyane no ato ko sese wula e jude makko ha mo jude makko tawani ko jangi mam puso Mam Bousso bolejo Mam Bousso Allah walli sala faana na midi dañi dalande o woppi haajo o wi somna ndedo fetere ndedo wolde ndedo pien dido tayi dillo ko mini ma pelli ko la tonindi mi jogo kurede mi ardo dalande mi wadde ma ngar